bandiraɓe aduna o hulɓinima sénégal hande e nder oɗo saaha ala sécurité nde tawno wargoji ɗi e hirsi o ne heewi hanki Thiaroye sur Mer ɗo gueeƴ ɗo suko goto jarateɗo e 19 ans biyeteɗo Cheikh Baye warama toon onne kadi aussi ko kirsaɗo kono noon kirsunoɗomo o population o jaggi ɗum wari ɗum ha ɓuuɓ babiraɗo o noon ene haala guite mum en ngal to gonɗi o wi wonde ko hanki hedde 15 heures kanko e yummum Cheikh ɓe gonno ko nder suudu eɓe pofto yummum Cheikh ronki ɗanade yalti ko ɗon woni ɗo nani yummum Cheikh ene wulla hay ɗum ne waɗɗani damal galle mabɓe ɗo ɗum waɗi ɗo ene wiya wonde reyna ko woni wonde o warimo no yalti nde noon o yi on ene leeli o yehi pour yidde walloyde ɗum o ari o jiime on o tawi wonde ko ɓiyiho ƴeewe tan ɗum ɗon no wayi yurminade kono noon holto yimɓe paye e ɗiɗo wargoji bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe ko hecci hanki tan wonno toon to séras neɗɗo jagguɗo sehil mum biyata noon ko sehil mum hayidira ɗum ɓiɗɗo sababune portable hirsi ɗum ha ɓuuɓi fawtani balɗe ɗiɗi nana wonde goɗɗo hirsama te ko cukalel toksel yarte koye 19 ans ne oppi jangde nde yi wonde bamum jungo mum yettaki keeceji mum ko mamum neno ɗum faati galle mumen ene liggo ene totta bamum par ce que babiraɗo wi wonde ko banno ɗum sutodira no feewi ɗum eɗen mbiya wonde yo Allah yurmomo yafomo yo Allah harnumo aljanna yo malaikaji moƴƴi jaɓomo kono ɗum fo e waade noon wonde en jahat toon to neɓe noon ko lawol faade Prohan ine wayno won autoji nawnoji yimɓe Prohan ɓe gare artude eɓe mbadda dandu hakkude mabɓe tigui rigui e bise ina wayno kadi ko ɗon accident waɗi 13 personnes maayi hen e blessé ji kewɗi ne tawno eɗen gandi autoji nawoji yimɓe en général autoji gummotoji tubaji ɗi ko autoji baɗoji 6 charge ko dandu noon ɓe mbaddanno ne tawno won chauffeur goɗɗo kañum e hoore mum wi yi action waɗi koye yeeso mum ne tawno no ɓe mbaɗata dandu nde ko hakkude makko e bise o jaɓani rokkudemo on waɗi serré droite no waɗi serré droite to waɗi serré droite ɗon ɓe jahani hay 100 métres ko ɗon woni accident o waɗi ɗo par ce que auto oɗon ko autoji ɗi ganduɗa ma gonɗi Touba baɗoji transport ɗi e ɓeɗon ne langa ɓe keeda nder e nder oɗon tuma mais jiti fen ɓe mbiyata ɗi ko on auto yani kono noon so tawi en garti aussi ɗo banggue dawrugol ina wayno PDG mo Walfadjri ɓi Sidi Lamine Niass woni Cheikh Niass holliti wonde e nder ɗiɗo candidat ji ko candidat goto o yi hen biteɗo wonde ko homme d'état bawɗo jogade leydi ndi joguiɗo profil président on wona hay goto so wona Amadou Ba ɗum noon jaahi yimɓeɓe haawi yimɓeɓe no fewi ne tawno kamɓe Walfadjri ɓe kewani wondude pouvoir koye opposant ji ɗi tan ɓe gondata joni noon e nder réseaux sociaux ji ɗi won ɓe gandanɗa hoorema kañumen ko opposant ji wonduɓe ha joni e Pastef jalti ene ƴettomo ne tawno ɗum wonini ɗumen bettere no fewi gila hanki faade joni noon guila o haali ɗum ko ɗum woni ko haalte eɗen garta e Ousmane Sonko ko gandunoɗo wonde candidature mum waɗatake validé o wi wonde président de la république Macky Sall haalni ɗum magistrat ji haalni ɗum yimɓe mawɓe wonɓe e nder dawrugol ngol wondi waati réunion ji waɗi ɗum toon to Mermoz ngam uniquement candidature makko kanko wasa waɗede validé ɗum noon bettanima ko ɗum saabi kanko Ousmane Sonko o waɗino live walla mbiyan o waɗino ha joni message par vidéo ene wayno noon ko hanki ɗum yaltina fof omo wonno ɗum programmé o wi kanko waɗi utilisé ko hakkille makko o wi noon wiyannoɓe wonde ko projet o woni Sonko ko Sonko woni projet o kono noon kanko o meeɗano gomde ɗum ɗon ɗum meeɗano tiidemo nde tawno so tawi wonti wonde ko kanko tan woni pro o woni bawɗo yettinde projet o tigui rigui no foti yettade ɗo ina wayno wonde projet makko moƴƴani ɗum noon kala plan A mo jiiɗa so waɗi échoué tawa ko plan B no woodi projet o ala plan A walla ala plan B o ɗum ɗon wonde ko eɓe kala tan o hay militant ji makko biyannoji wonde ko Sonko woni projet o ko projet o woni Sonko o wi ɗum ɗon ene moƴƴi ko stratégie ma tak yimɓeɓe ɗaccuden hakkillaji mumen mbiya wonde ɓe ngala plan B hatta taw kanko omo liggoro hakkille makko ɗum noon guila oɗon vidéo yalti fewre joni ina wayno wonde ɓe mbiya wonde Ousmane Sonko ko visionnaire Ousmane Sonko ko waliw Ousmane Sonko wona neɗɗo ɓolo Ousmane Sonko wona neɗɗo ɗo noɓe kewirni wadde do nitifi ɗum noon ina wona walla wonata
ko woni yesso daɗaɗi guite nde tawno le 25 février ina wayno yettima. Kono noon won hewɓe mbi wonde élection ngaji ɗi mbaɗata ina waɗa walla waɗata ɗum noon ma en gandu ko ɓuuri yawde e yaccade so allahu lamɗo jaaɓi. Bandiraɓe musidɓe ko ɗum ɓurno jojjude ɗo hen e kabaruji ha saaha goɗɗo so tawi gueno haaji.